Carrefour Gandal. Carrefour Gandal ko yewtere pinal e gandal kalo kala ko faati e jangde jangowo janginowo e janginantedo monikala ina jogi gedal e yewtere modon Carrefour Gandal. Carrefour Gandal ma on dañ hen rogere mon hono CG appart. CG appart ko yewtere ne ganduda may nat e der appartement ji etudiant ji di yewenne be ngurdi kotki makbe e kala ko faati hen so dum yawti may dañ CG débat. CG débat ko yewtere wadon hakkunde amicaluji didi addude tobbere kambe dido be jewta hen dum woni CG débat dum non yewtere modon Carrefour Gandal ko 15 jeune et 5 meden YouTube Foot Vision.